Oɗo wo ko yumma an woni ko nawni heɓi duuɓi 8. Hari non men annda sombo nawnaare maɓɓe nden jaka ko ñanneeɓe, ko goɗɗo mo tew mum haaɗi ɓe ñaami, ko ɗum woni tallallakke nde nawnaare maɓɓe. Hara en aray ɗo ekkuten histoire on haa no o anndiri non wonde namma ko neene makko woni ko ñaami neene gootooɓe makko goo, feetini goɗɗo goo, haɗi mo kanko kadi arsike, parce que kala ko o meemi, naa ko boujata. Haray on aray ekkuton o histoire ɗo. Assalamu aleykum, haray lan salmina on, miɗo lanndo si tawi tan alaa e mooɗon, min kam miɗo e jam tun. E haray ko adii kon oɗo suka, ko yumma makko woni ko sonji mo ko fota wona seeɗa. Wari neene gootooɓe makko ɓen fow, ɓay ko ɗum wiyetee. Neene makko non nawni, hoore on moyen ko alaa ɗon fow, o innaali kadi o ñawndataa neene makko. Ko hoore non ko woni ñawndude neene makko kon, ko ɗo yehi haa o anndi ko neene makko woni sombo kotiraaɓe makko ɓen e jaaja makko e feetingol goɗɗo on kadi no ton. Haray on jaaraama. Ɗum ɗo ko no yaari non, ko yummiraawo debbo. O nawni moƴƴa non. O nawni moƴƴa non. Ɓiɓɓe makko wonnooɓe mo dankaade ɓen fop maayi. Ko paykun tosu kun heddi kunkun. On ɗon hino dogude taxi moto, yeru ko heɓi o ko ɗum ɓe ñaamata. Yaari non, yaari non, yaari non, nawnaande no tiiɗa tun, no tiiɗa, yeru ko heɓi o ɓe yaha labutaani, labutaani ñawndaali. Haa goɗɗo goo tindini mo inni woɓɓe goo no ɗo, ko lekki ɓale ɓen kadi gollirta. Hiɓe jaabana, yahi ndaara, no gasa yumma ma heɓa ton lekki. Kaka o yehi non ka ɓen, ko ɗon debbo on irriti wonde ko kañum ñaami ɓiɓɓe mum ɓen fow. En aray ekkutugol ko honno o ñaamiri ɓe. Ɓe yaw ɗaɓɓugol lekki, ɓay ɓe yehi ɗaɓɓugol lekki, ɓe naati. Naatugol maɓɓe ton, mawɓe ɓen wi ñanneejo ari ka, yaltu, yaltu, yaltu nder ga, yaltu. Ɗon anndi woɓɓe no ton no duumi innugo ñanne ko fenaande, ñanne ko goonga. Goɗɗo waata innude neene mum jaara ko ñanne hara ko fenaande. Neene no weli, no muusi. Hay goɗɗo waɗi neene ma muusete. Neene ma hay si ko bonɗo, si goɗɗo woli muusete. Si yehi non haa inni neene an ko bonɗo, anndu ko bonɗo. Si naa ɗum nden anndi ko woni hakkunde neene e ɓiɗɗo. Mawɓe inni ñanneejo naati ga, yaltu, yaltu. O waɗi ni o ndaari neene makko. O ndaari tawi ka leydi ɗon ko paykoy gollanay koye maɓɓe won ɗon. O inni, "E karamoko en ɓe ni," o inni, "An onon ɗon ɗiɗo goɗɗo e mon ko ñanneejo?" O inni, "Awa naa min, astafirullah." Neene makko kadi inni, "Naa min, astafirullah." O inni, "Ko honɗum addi on?" Paykun kun inni ko yumma woni ko sella, min doggi fii lekki haa min ronki min heɓaali. Ɓe tindini min yo min ar ɗo, min ndaara so tawi min heɓay lekki, ko ɗum addi min. Ɓeya jali, ɓen ni neene ma ñaami mo ñaametaake. Ɓen ni ko teewu meli o ñaami, ko ngu woni mo sonjude. Tanke teewu ngu yaltaali, o hettata hoore makko, o waɗi ni o ndaari neene makko. Neene makko ni, "Astafirullah, astafirullah," yoori nundu kon keputi. Ki kala, e karamokoojo woli, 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 debbo inni na ñanne, haa hannde ñaamaali goɗɗo, annda ko woni ñanne. Ki kala jom ɓay monike inni, yaltini biniri, inni ndi si mi wiccima ndi, a beppay wujjitoɗa ka jooɗiɗa ɗon, a beppay ɗo foppu modda. A beppay ɗo foppu modda. Ɓe fanki. Paykun kun inni, "Neene, ko honɗum waɗi wowle ka?" Ɓe inni, "Min oto, ñayla woni na mi ñanneejo." Ɓe inni, "Yo mi hibbe lekki kin. Si mi hibbike, min ma moddinay ɗo fow." Paykun kun inni, "Hibbeeɓe, yo ɓe moddin fow. Hibbeeɓe awa wowlon. Hibbeeɓe." Ɓe inni na ñanne. Ɓe ƴetti lekki kin fi hibbi yummiraawo, yummiraawo hawti. Ɓe wi, "Na min tun. Ko min e yaay ma kaarijo. Ko yaay ma kaarijo ekkitimmi ñanneyaagal. Ñande ko o nelani lan jemma wo mi naɓor gerto dane, mi naɓori gerto danen ku, min ñaami kun min ɗiɗo. Ɓay min ñaami kun, iba ɗon tawi mi waawi. Min yalta non jooni min wiira min ñaama. Ñanne ko goonga. Kala innuɗo ñande ko fenaande inne men na goonga. Ñanne ko goonga. Allah dandu en ñanne. Allah dandu en ñaameede ma ñaamaneede." Wo, pardon. Wo ko non ɓe wiirirta ɓe yaha ɓe ñaama ɓe arta. Ɓe inni wo, "Koto ma kaarijo ko min ñaami mo." O inni, "Neene." Ɓe inni, "Ko min taƴi mo pakka yale o nawnaali o yanu tun ka moto o maayi." Ɓe inni, "Koto ma kaarijo kadi mi yoɓitir mo ñamaande ka jombente." O inni, "Neene." Ɓe inni, "Miñan ma kaarijo. Ɗa anndi o reeduno." Ɓe inni, "Ko lanɗan ɗuuɗi e makko, na lanɗan ko min ñaami mo." O inni, "Neene." Ɓe inni, "Kono ɓiɗɗo makko on ka reedu men atti ñaamude si men ñaami mo." Ɓe inni, "An non ɗa wela lan ha. An non ɗa wela lan ha. Koto ma kaarijo kadi ka jooɗiɗo, ko min feetini mo, ko min jiiɓi mo jus kala ko miiji, kala hakkille makko ɗen fuɗɗa artude tun piyondira. On ɗon ko non wonirta lutta." O inni, "Min ko honɗum miijanɗan lan?" Ɓe inni, "Min ɗo faalano ma ñaamude neeɓi. Ɓenni kono ɗa yurmam, miɗa wela mi ɓuri ɓiɓɓe am ɓen fof. Ɓenni kono noon, miɗo ñawli. Si ɓenni no yo mi yoɓu, ko amma koto ma mi yoɓitirayno ko neeɓa. Nene, nene ñaamon lan. Nene ñaamon nene gootoɓe am ɓen. Nene ñaamon nafuɓe on ɓen. On ni wona koto an kaarijo nene, on ni yo kono ñaami mo. On ni Emba ñanne annda giɗo. Emba o wulli fi mon, anani on ha o ñaami mo. Hannde mo saare goonga, iɗon saare fenaande. On ni yo nene ko huyre tew woni, ko woni on soñjude ka nder reedu. Yummiraɓe wooli traceji mum ɗin fof, wooli fap, wooli fap. Ɓenni taalire on an kunda, ɓenni kun ɗon no wela lan. Mi heɓi ko ɓe jokki lan yo mi yoɓu toon, kono on ɗon memetaake. On ɗon hay sa ananaali mo. Kono arsike ma on, ko min jogiti. Hay fof sa heɓata, ko ni dogirta. On ni kala ngu mi heɓi miɗo naatde laptaani fii mon nene. Nene tawa ko ɗum ɗo miijani ɗon lan. Karamoko en inni, awa a nani. Gollayɓe karamokoojo on ƴetti ɓe wallinirɗa, ɓe hetti hakkil, ɓe jooɗi. Ɓe wawi ñaari ɓuɓɓinaandi wo, ɓe jooɗi, ɓe diwni ɗon, ɓe diwna ɗon, ɓe diwna ɗon. O ndaari ɓe, o ndaari ɓe. Karamokoojo inni no ɗo nene ma, a anndi golle makko ɗen. E huren kucciti e wonɗe ɗen ka reedu makko, si o tuttinaaka ko ɗe wonta sabu makko. Ɓenni ko honno? On ni karamoko en ko mi faala tawo. Ko si ɗo waawi ittude ñanneyagal ngal e nene an ittanol lan. Lan non tuttinon, tuttinon ɓe kuccite ko ɓe maɗɗi kon. On ni min mi jonni Allah. On ni si nene an mi jaara miijitaaki. Reedu du lebbi jeenayi. Ngata fiɗiɓe ɓe ñaami fof ɓe jokki men haa jooni ɓe ñaamude. On ni min ko Allah mi accata ko an kon. On ni kono karamoko en mi haalna en ɗo hannde nene an no jooɗi ɗo ɓe annduɓe alaa ɓiɗɗo. On ni mi faalaaka nene an haa ñande ƴetti e niɓɓi. No waani lan hannde wasi ɓe wuura, wasi ɓe maayi. On ni nene an sonji lan. On ni chaque fois kala ko mi fokkintini na ko yaata. On ni ko ko ɓe sifi ɗo fof kono woniri nene gootoɓe amen fof kono mayri. Koto an jano mbo yoni wolde fii mo hari woɗɗini darnugol. Nu suudu no dari ɗon no yanira sibirki no yanira seeɗa seeɗa jaka ko nene no anndi ɗum ɗo fof. Joora yara. E nene. Karamokooɓe waɗi ko watta kon waɗi jonni e payku maɓɓe addi yo ɓe yaru, yarni ɓe. Yarni ɓe tun o nangi dande nden ɗo, o ƴetti kolli ɗin ɗiɗi o ukki o waɗi ɗon piiji. Parce que mi annda, c'est que ko ɓe janngata ko mba ka ɓe mocca, o waɗi ɗon, o waɗi ɗon hannde wootere. Debbo waɗi, huyre yani. Neɓal waɗi, nde huyre yani. Wo kala tamikine, hakke no duuɓi. O debbo on sintiri, wo karamokoojo inni. Ko ɗum ɗo wonno ma warde. Ɗe kucce ɗo, ɗe ɗo iwata e ma. Ɗe ɗo iwata e ma. Sinano min ɗe ɗo a yaada e majje ka gaburu. Na fo ñaamete. Woɓɓe go a ñaamay ɓe sikka a gañike kono ɓe yahay. Nde ɓe ñolara jokkitiɓe. Ɓe neeɓi nawnugol wo neeɓi ko ɓe ñaami on. Kono kamɓe ngun non tew dolaali ka reedu. Dolaali ka reedu. Ɓen ni kono accita ñanneyagal ka accitata. Ɓe wi na min tu. Na min tu. Na min tu meɗen ɗuuɗi. Si min ni mi yaltina hoore am, mi heɓay problème. Ma mi diisodo e maɓɓe. Karamokoojo on inni wo ɓe fappu maɓɓe ɓe aray ɓe naata ka suudu ɗo. Si na ɗum mi yahay ka mon. Kala ñanneejo wonɗo to fof wirtete. Woni hay ɓiɓɓe goo min ekkiti. Hay boobooɓe goo no wondi e mum. E juulɓe. E jama. E jama. Piiji no haylaade, histoire ji no haylaade. Si goɗɗo fewtiima en ni nene an jaara ko ñanne. Haray hatti. Sina ɗum nene no weli. Nene ma ko wondi o mum a suuɗa e mara. Kono wattanen hila nani. Wattanen hila e piiji ɗin no yarta non. Wattanen hila fota wona seeɗa. Wota e wonu négligent. Négligugol moƴƴa. Parce que si paykun kun landoranooki ni anndata hay fus. Hay fus anndata. Hay huunde anndata. Finalement mi lanndimo ko honno woniri. On ni wo meɗen ɗon. Meɗen ɗon. Karamokoojo on no wallude ɓe seeɗa seeɗa, moƴƴinan lekkele, jooni ɓe ɗaatude, miɗen faamotirde seeɗa seeɗa. Min he, to hamɓe haa maaya, ma ɓe maaya. Min ko ɓe waɗu ma ko, ma ko ɓe waɗi ko nene gootoɓe maɓɓe. Ko kamɓe Allah ñaawidata. Min e droit e devoir ma, o waɗan ɓe haa ñande ƴettee niɓɓi. Ko woni tun an on. Karamokoojo on lannima howde, ɓe waawata ma ñaamude, ɓe tuttete. Ɓe waawata ma ñaamude ano kanka. Donc, piiji ɗin no hulɓini, no hulɓini, no metti sifaade. Piiji ɗin no hulɓini. Ñande fini weeti o, en ɓurta e ŋalɗude. Yo Allah hiwu en, hiwana en. Yo Allah hiwu en, hiwana en. Danda en accident kata e kasara. Allah uddita en arsike haɓɓa kata, okkoren no waɗen aduna e laakara, laakara men on ɓura. Kono aduna no hulɓini. Haray à très bientôt pour une autre vidéo, pardon. À très bientôt, je vous aime beaucoup. Partagez surtout la vidéo. À très bientôt, merci beaucoup. Ɗo weltana ko fota wona seeɗa. Albarka.